hawye battal muñal fof alhamdulillah kadi yettere Allah vraiment kebɗa ko aɗa handi hen nden nanmi concours ne yalta hay finde mi findani sono ƴewmi résultat ji ganduma adumi wiyete ko rek ya jogor jam kadi paama Allah ne hokka moni kala kono ko tampo o ɓuuri wawde hersude ko jobɗoma tampere ma jiirɗa e golle ma yo Allah yettin fandare hawyen miñam janggo anin amin a jarama alhamdulillah rabbil alamin min hooram mi weltima sibu son beltima tan hay min way komi weltima ni yo min kam ala ko mami wi tan sona on jarama kadi alhamdulillah rabbil alamin par ce que min kala ko dañi ko on tan kam dañi ma Allah won ayaba min kam amo to gomdo kon beltide hammi wawa halti bi nena min kam somi yettima galde man no kalda men mi wawa ay haalde kom beltide hammi wawa sa weltima tan ko min welti ara min ma ken goto dejjo way mais aɗa andi kadi machallah an ko jangde ma tan galle tan école Allah yoɓima golle ma ha timmi ko woni haqqillaji sukaɓe joni fof ngala haqqille ma an jomum wiye janggo ya waɗoya firgilaji walla n ƴeewo golle goɗɗe an machallah ko jangde ma tan won continuation tan yo Allah walla nin vraiment Allah mbiya tokaram noon mbeɗa salminamo min mbeɗa salminamo ni ala gaare kay ñalle non fam tan yande ƴeewi a nenam kañum goto woni gal dañen kam babum soaro jikka accam tan yalla ala ne sey ñallu ha hande ben nanni non min kam mbiya tokaram jen quoi après rek Aïssa naam ba min an ala ko mbawmi yebde ma yattum ay oɗo galle hande min mi ala hatta num amma tan koko joom galle ma tottat ma tan ko ɗum woni ko fittarawde e junggam min mi wawa yebdema jangima Allah yo Allah yoɓe faɗata kam ɗo hen ɗamnam no ɓuuɓema ɗamnam no ɓuuɓema baba an e nen mi wawa yebde mon min kay joni ko duwa mon tan ñaaguimi mais ko mbaɗan ɗon kam ko hay dal hen mi wawa ɗum yebde ille meeɗani serde e duwanadam jamma ñalawma komi duwantoɗo mi wiya amin tan Allah jaɓi an ka ɓeɗo duwanama min mbaɗa hunde il faut mbaɗen invitation quoi par ce que ko weltare rek Voilà. ok mi salmini banin bye bye yaw salamu aleykum wallahi dar jinna to ɗum ɗen kanko jinnade heɗen mbimi kono keɗen min kay mi wawa ɗum yebde yalla waɗam noon kadi heddiɓe salamu aleykum aleykum salam ɗum ko haw kañum kay no mbaɗɗa aɗa selli machallah daj tampe tor ba ko mbaɗɗa e toon hak mbaɗɗa selli selli mawɗum ni en tanni machallah ɗum tampe barikalla hono wi ɗo yeeyi koye yewata yumma jotta lanen ba artani ha joni andi kam ɗo wona gonɗe to neni hay sa nen ko jaade jeer mi andana leydi eyi wallahi ɗum to ɗon heewi yimɓe onoon arandi saɗa ƴeewa berbe tan ne metti namo ɗum ƴeewoyno an kam ko résultat o c'est comment ah mi dañi machallah walla eyi a dañi félicitation félicitation merci alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah kay a dañi bemi o Wallahi mi walla yetti. alhamdulillah yetti Allah e nelaɗa duwawam jarama duwawam jarama hande de so nen artima anda no jogori wadde sono o weltorta mami noddi yumma joni mbiyam yo ɓeydu hirande nde ha timma hande komi beltiɗo haw wallahi mi weltima ka tinniɗo noon son beltima tan min mi weltima so min kala ko dañmi ko duwawma ane nene hokki kam sibu aissata kañumen ala fof daranakima e ndeɗo jangde nene yoɓanami ne wonnen fof pour son yomi janggo ɗum tagi alhamdulillah rabbil alamin somi dañi hande wona min foti weltade ko onon foti weltade par ce que ko mbaɗan ɗon kam ko machallah mbiɗa welti hen no fewi sibu ko mbaɗan ɗon kam ko tan moƴƴi hen kadi baaba mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta Amadou somi guila 5 heures du matin kanko yeehi toon téléphone makko wallahi tohorma téléphone makko findini kam wadde yomi ar mi ƴeewa résultat ji donc on kala ko dañmi hay kanko mo jeeya hen somi guila 5 heures du matin o mon toon téléphone makko gal kañum findini kam kanko noddi kam wonde yomi ar toon ala fof kanko darnaki kam e jangdamde mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettamo no fewi Amadou tokaram ko min innira kadi mi haalanma hakkude men bammun Amadou min mboɗo sikki mataw bammun Amadou mi jibino tan o jibina min ƴelliri Amadou min o bammakko min muɗum hakkude amen no woni min tawdi ko mamiraɓe amen min tawdi babiraɓe amen min makko kadi min bammakko kadi min gari min gondi so tawi Amadou darima waɗanima fodde o waɗi ko hunde hande sabu an ka bandi ko debbo labde car hay min bammakko ndiyam sorta hakkude amen baba ko mbiɗa Amadou ko moƴƴi ko Amadou wallahi ko cukalel moƴƴi mbiɗa
mais haw o ti yejjiti ko mbinoma ko mi yejjitan ɗum ha joni mbinoma sa dañi breve o ko jogonma ko man tuttuma ɗum ha timma hande kay ko weltade haalnam tan ko jiɗɗa hande mi waɗanma ɗum par ce que mbiɗa wetti hen eyi wadde mami haal joni min kam aɗa andi kam aɗa andi mbiɗi no feewi ja min kam ko mbinomi ɓe tottuma ko ma Nene, ça va? Arsène, Tay tampere? Maodo, Ajaji mo. jam tan? Ana leeliji? An jaran jogo tekkuji bammaji kay. Ala nen nene kadi. Adi kalta. I woni jaran ne gida tumi ko Senegal. Nene, sona hadi ko belti. Ni nene mi yawe. Sona bi nene. Mi hawla man heño. Nene sona hawe hande mi hebbere femu man. Ala andem. Mi to gondo ko belti tan wawa. A halta ko dum weltay mi da fara mi welti. Ko mi jogorno dudde non mi hayti. Nene mi ko hande ma ko kala. Ma so baba marika. Sona ko do wuli ko biyam non. Mi da non hawe dañi breve. Nene gondo ko belti tan wawa hal. Min to ngomi no fandan ha baba ma. Hawe non de wonno ko biddu dunar mi anduno dañanno nyalo. Mashallah. Mine Amadou ke dila 7 heures du matin min jigi. Fati. Ani Amadou an ko non goni bippo Ni ko yeta ni Sona Amadou dari na lire. To Amadou lire do wi hawen dañira biwam nen. Ala estomac mo sel irto. Ala annene joni kay non dade ko non biida ada kam mi haalanna ni I sona bamma Men ali babu ka min metti nanki famti hakko. ya kam jarbe min kam yida haalande min ko non makka sehla min ka biyam anni ala mo jogim sey sona am Alan. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi kadi mi halama. Awil ko biddo mo ko biddo dona. So ganni dum mo handi hen. Kadi ande ka mo dum non dawar ni tan ko jogor jam. Amin amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Anna la handi dum al handi ko. Mudu wadde fay. Wallahi tan Allah mutin. Wallahi wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi min wirti. Non jettoyden galle inshallah. Sanan gudde ko faati yalom hando en meɗa ɓurdi hesta ha ko wallahi en ñaagi Allah yo Allah tuɗum amin amin ya barkam amin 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 non tuninde ko tan ko handi salmini wa yettade gale ko non ya mo sala en tan kon ko notto tan non eta ko mi ya kan ya tan gija min andi ka bawa ala ɗon jogu mo non jarama ɗum non ne waadi no jimmi andi kam tan ko jeɗel gotel bamma joni mi natti famde mo haala kani heewi kadi o jogoɗota ko ay kili gartuɗa a tawtani mo subaka mbeɗa sikki kanko fini ha yettiraɗo ko yetto wadal ko grand place ɓattintama kaccitaro ɗetta kadi so arti commande uji ne mbayni leydi ko gallone wayni ni iwi jeeyi faadima nga min mi ronki andude bamaji fof ko woni yaadu jamma yaadu ñal ayto jooɗimi ɓe komi maɗi men ya nato ko an fayru mo warma hay goto fawani ɗum an fayru mo warma yarni kono heddi an fayru mo warma hay goto fawani ɗum haala kani ɗum taɗani min ko kattema ay sowona ha a kattare min o ko tadu ni na hada ni ma ke ma pa ni ko ala jukti ha an tayi anda ko atu ko go idi hawe ni andi ha dum an non bi ha dina ma kala sede sen kam de hanki kadi halu e jodi kala